Jooni non ko honɗum mi faalama lanndaade? Ko sabu honɗum Muttaaru waɗi lanndiɗaa lan ngal lanndal? Baabey, jaabee lan tun ko mi lanndii on kon. Si on jaabike lan ɗun ɗon, ko ɗun ɗon mi humpaa, tawa taa neene yannganike on, haa tawa ko nii min mi wonirta hannde. Baabey, jaabee lan ko mi lanndii on kon tawo. Neene ma, neene ma yanngani ma. Si tawii wonii neeneejo yannganike baabaajo, ɗun rewa e ɓiɓɓe ɓen, ɗun rewa e ma Muttaaru. Sabu honɗum neene ma yiɗi lan? Kanko mi alaa goɗɗum. Ko min e neene ma yanngodi. Hannde ko waɗi yo mi sertu e neene ma ko sabu mum. Temmere no ka ɓernde am. Nden iwataa haa ñande mi tawoyi yumma ma. Sabu honɗum neene ma o ɗoftani lan, o danki lan, o teddini lan. Si tawi woni ɗum no rewa e ɓiɗɗo, a barkay Muttaaru. Baabe, a min mi lan sonji. A sonjataako boobo. Ɓeyngu am, yumma ma haa hannde jaabaaki lan. Yumma ma haa hannde min sonkaali nduu suudu ndu wonɗaa yiide. Neene ma yiɗanno, tawi mi alaa fus. Ko e buutu huɗo min e neene ma min woni. Neene ma yahayno ka maakiti, o immotono ɗo e subaka, tawa siwaa weetude. O immo o yaha camp 6, o kupoya taku e kobo kobo. Ko ɗum o yeeyeno o adda, min heɓa ko min feƴƴini. Muñño, a yewtii lan hannde yewtere. Baaben, mi muññike. Mi nanii, mi jaɓi, mi muññike. Muttaaru, ko mi woni baaba. Ko sabu honɗum waɗi ya lanndo lan hannde? Baaben, mi toroto on, mi jeeja on, woto hawju. Ñalaande ko woɗɗunde woori, mi hewtataa nden, nden alaa. Ko mi lanndii on ko, o yiiray ɗum seeɗa seeɗa. Tagaaɗo ko muññiiɗo. Baaben, mi lan ka suudu. Billahi, baabe ko wele wadde ko moƴƴa fes. A faami. An tigi ɗasude yilande ma heccanke argol ngol ɗo. Naanu no nde ɓe woni occupade fiyo e wallidira betata goɗɗum majju ka laawol, ko memmingo toujours problème. A faami. Kono ko to eɗa anndi ko a watta ɗin piiji ko anndi baabe mettaani. Seke eɗa ƴetti ɓe humaaji o waɗi mo princesse, o haali wo ko ɗum, o haali wo ko ɗum, ɗum le gasata. Après sa jombo wulaagol ɗo fiyan. Non, min mi wulaade. O way ko o haali en gonga so sabi. Donc, est-ce que ko ɓe ngam haali ko ko problème? Si woni goɗɗum lanni ka suudu ga, ko kanko mari droit landa. Kono waɗi o haala, avant que ɓe haali ko téléphone. Waɗi o haala. Ko parce que mo anndi mi nanaami mo. Non, kono anndi non, anndi baaba si ɓe fuɗɗike ɗum ɗo kamɓe, wondema ko ni ni naatuɗo yaltuɗo ma ɓe senndano e makko, anndi ɗum ɗon fof na haalaaji mo ko faami. Parce que moko fa wona e mum ni ɗo, a faami. Min ko mi. On e haala fof. On goɗɗum mo on nani ko ɗum, mi jooɗi ko pour ko toon ngam nani nani ko. Acce goɗɗo heɓa ko waɗa ko faala, wona tranquille fii. Ko ɓen waɗde ko faala ko ɗo, ko ɗum waɗi si tawi mo ɓen o wolde ko faala. O ko na ɗum, on alaa kira mi o kon seeɗa. Tan in Fuuta mi araga, tan mi ɓuttinta. Acce, onon ko goɗɗo yiwa ɗo ñowa tan yimɓe, ɗo wola tan innde yimɓe. Mo ñowa kam. Surtout an Dramé. Surtout ma an. Ko an jano a woni jano koye kunngoy, ɓa alaa calcul ɗe few. Min noon haala yimɓe mi ƴetta. Gisa. No, appel a baaba, mi anndi ko mi fala wiide. Fii Alla, bana waddinanɗo e ɓe ngam, serti haalgol innde, fii affaire o programme ko no jokkude e ngol ɗo. Ko Dramé a beewi, a beewi. Alla ni bewo few. Jooni noon feetere nden he, accu fii Alla. Feetere nden fuɗɗike ma hewta ko ɓa ko feetere nden. Hiɗa waawi e min na ukkindirɗo men ɓe wuro. Donc, ila heccanki ɗo jokki, parce que ɗon siti a eggugol ngol ara ɗo. Ko problème. Miɗo ende yo wallam fii piiji kono no jokki tum o senda men. Ko ni ko contrat o jooɗori ɗo. Est-ce que baaben ko haali ko on tigi ɗo suki koye gonga makko ko kanko mari droit lanndagol ma? Donc min ko mi lanndi kon fii téléphone mi e jiwon ko problème. Min na ko problème de. Dramé, si a an kan noon sa faama lan kono faami. Ko an woni jano. A respecte lan o respecte ma. Sa respecte lan kono respecte. No woni an a yewɗa lan, a suuɗa yewta lan kanko yewola. Fii honɗum? Fii honɗum? Dramé, tu dois faire beaucoup attention. Je te dis ça plusieurs fois. Tu dois me respecter. Si tu as dit je quitte à Fouta, je viens ici. C'est pour arranger dans ton pays ici. C'est pour arranger dans ton maison. Min noon mi acci on ɗo. Mi ari. Ɗo joomu ɓe ko faami. Onon no jokki haa jooni ngala faamude. Yawaare ko woni kon ɗo se dépassé. Tu fous de moi maintenant complet. Et pourtant, iwata ko min woni baaba. Quel qu'en soit. Ta femme, c'est ta femme. Mais avant ta femme, c'est ton papa d'abord. Tu dois savoir bien. L'argent, si tu gagnes l'argent, l'argent est quelqu'un fou. Mbuuɗi feetine goɗɗo. Attention, hein. Hay gooto feetal kadi si. En fof ko ɗen anndi. Hay gooto feetal. On nani. Accini. Ça engage de vous. Min mi ngara. Gooto bunginaama sina baaba mum. Oh, ouais. Ay, ɗo ɗuuɗi haala trop min. Ay, ko baabi on discuti ɗo, o nafaali, min kay discuti nafaali. Mi yahata mi révisa o mo ngala men perda. Aminatu. Aminatu. Ari. Aminatu. Kono mi wolama fii ɗe julle. Muññe nene. Min nan ko tawaɗo e ɗe julle. Hi? Ka koye men ɗo kafi ɗe julle, ɗa wani partini koyɗe ma jooɗi ndaaro télé. Ne? Immi nder, immi paɗanala ka yaasi nder. Lompoy fata ko. Lompoy. O ko yawno yurminkino, ka ko mi waɗi nene ma. Ne, mi ɓornanaali ma ka. Ko laɓɓoɗe julle, o ko yawno yurminkini, ka ko mi waɗi nene ma, o laɓɓi e julle. O, nene, muññe. Muññe. O, konti. Konti. Mo gollude baaba. Picca. Picca koni? Naam. Konti nawon. Min ya konti. Honɗum mi wonno waɗde? Ko wonɗa waɗde ko waɗu. Konti malaaɗo. Honɗum mi wonno waɗde, Alhaji? Mi inni. Mi inni. Ko wonɗa waɗde ko konti. A malaaɗo. Honɗum mi woni waɗde? On anndi o gayni en hokkindirde? Malaaɗo. Eh? Malaaɗo. Ara, o ɗum. Ok. Ko sabu mo woɓɓindiri en. Ko min noddi on. O faami. Oɗo, ko kanko e baaben an arti. Mais no gasa premier jour on, mo anndi ko ɗum feƴƴi hakkunde an e baaben. O faami. Awa mi yettoma pin gootu. Min, ko nene o yangani lan. Immi. Immi. Ko mi wonɗo wowlande ɗum? Malaaɗo, malaaɗo. Arɗo. A malaaɗo. Eyo malaaɗo. An, ndaara, tawa. Pellet ko wonɗa waɗde kon. A miijitaaki malaaɗo. An kadi, naami ko a pay ko yimɓe ko mi respect. Est-ce que a faami? Oɗo ko ɓeyngu an. Non, c'est bon, hay si adda bureau. Oɗo ko miñan an. Est-ce que a faami? Mais ɗon anndi problème o, woodi piiji marsaynoɗi ka galle to, mi wata marsude. Est-ce que a faami? Teddungal, teddungal ngal mi teddinay ɗum. Kanko pat. Non, c'est bon, a wawa ande paɗe ma. E mala. Mimi. Taw yaggutu konngol ngol ɗon ngo. Min mi yanganaaki on. Mi yanganaaki on. Nene o, nene o, ko nene o yangani lan. Sa yi hannde ko sabu honɗum seni lan e nene o ko mayde ni. Ya annditu, annditu pellitu yonde. Ko nene makko yahi ɗon, a yahay ɗon. Ko nene makko yahi ɗon, min mi yahay ɗon. Min la sikkude. Annditu o, ko ɓiɗɗo ma. Jooni noon, si tawii ɗen nder ga, mo bee kala ko waawi gollude kon, ko yo on tigi gollu. Est-ce que on faami? E kadi mo kala ko golli kon, ko ɗum ɗon o yoɓete. Est-ce que a faami? Ƴetti ɗo to ko duuso. Mi darnay ka Fuuta. Mi darnay ka. On faami? Donc, haray, torka man kadi mi jeeji on. Min mi faaya ɓiɗɗo am. Ko ɓiɗɗo ma ni, a faayi hannde. Min ni mi faaya. Awa, a wallaali ɗum. Mi anndaali ko ono nene makko yango. Mi jokkayno nene makko mi inni, si a hannde ka galle an ɗo a waalata ɗo. Si a waali ɗo hannde, si a waali ka galle an ɗo hannde. Ko taw haɗe, e nder wuyankeeɓe fof ko noon itta partout. A min kadi si tawi mi a waalata ɗo hannde. Si a waala ɗo hannde ka galle an ɗo. Hay, si a waali ɗo hannde, si a waali ɗo hannde, hannde a waali ɗo, hara a waali ɗo hannde. Seytaane. Ɓe makko yo respecte mo moƴƴa, respecte ɓe ma moƴƴa, respecte ma ɓe ma moƴƴa. No, ɓee ɗo men teddinay ɓe. Ha? Voilà. Bamba. Tere min goy ko to, kana en ko woni ko sini nder. Awo, ni ba, minen ko ɓe holli. Reno Allah walla. O hewtay ɗo sogga, hewtay ɗo sogga, o sene. Joni. Min ɓe respecte ta la ka. Sennami o yehi e famondirani. Minen ko ɓe holli. Babe. Ɗuɗɗini ko ɗuuɗa. Mi yaya. Mowu, mowu yalta. Mowu yalta. A yalta calan. Yo. Mi yalta. Yo ko. Babe, mi haalanno ñande goo. Inni woto hawju. Hey, hey, hey. Ɓe holliti ɗo. Kamɓe? Babe maɓɓe? O ko ɓe teddi mo. Hey, o mayanima ko ya ñolam mo. Ila noon tawi ko ñiiñe ma. Ko feere yaade, no respecte. Forme ma ina nuusi walla ma. Nene bobo. Gasi, jooni no anndi ko. Faare la min. Ñande ko arata ko mo ari wo ko yi. Malaaɗo. O yi. Malaaɗo, sa waali ko galle an ɗo hannde. Hara waali ko galle an ɗo. E nder dayankeeɓe fof ko ɓitta fattude. Hannde sa waali ko galle an ɗo. Hannde sa waali ko galle an ɗo. Hakkona. Sa waali ko galle an ɗo hannde. A fowtona, min e ɓiɗɗo, a warda min hannde. Hey! A waray lan hannde. Hannde a waray lan ko galle an ɗo. Hannde a warda lan. Accita. Hannde a waray lan. Babe muñe. Konko. Konko. Oui, ko hombo? Ko min. Goɗɗo no ga? Ko hombo? Eh? Ye. On jaaraama. Jaaraama. Naalaa ga? Naalaa toon? Nawi seeɗa. Kono no ɓutti? Alhamdulillah. Yo, miɗon e jam. Jam tun. Salmodire, naafuyi. Awa, e ka julde de, woni ka julde? Oh. E won taw ko julde ko ni. No ɓutti seeɗa? Alhamdulillah. Naalaa ga? En mbaɗa ɗo e wula. Koni yo. Oti yo neɓata hara oti ɗum jooni. Oti. E nga jombitanooma. O e taw, hay jooni. Eh? A jombitaaka taw. Hay jooni taw, nani? Hee. Hay jooni. A mi yetto mo go. No manki ko maa koy. No manki. Et puis no, Karan hewtiri ɗo. Karan étage wi mangi gi towi et puis modi ma no waɗu ma dow dow ga. Iɗo nganndi ɓay moodi an darnani lan wona ɗe galle. Accidi lan e ɗe. Ɗum miɗo ɗo kadi. Jooni noon ɗaani ko wata hewde dow ɗo ko giɗo ma pet. Ɗon kadi ko noon. Tappugol escalier a dow ga ko giɗo ma tun waawi ɗum. Ɗon kadi ko noon woniri. Étage wi ngi yeɗɗi. Laba. Ayi ɗe galle kadi ma to lambanji. Ɗen kadi ko fottuɗe noon. Ɗen kadi no laba ha, ɗon ko goonga. Kono min kala laba ka. Weloma kananama, ka mi welatama few. O woye, o nanirala. O nanirala ɗum ɗo. Nala ka juma on no ga. Mo ga? Awa, awa. Acce mi nodda mo yurondiro. Maya! Maya! Ari yurondira e ɓee ɗo. Alaa toon. Jam fof? Famille o, iɓe jam? Iɓe jam, iɓe jam. Awa. Ah, no suudu no geeƴi. Yurondiri e ɓee ɗo. Jaram boobo. No ɓuddi seeɗa? Alhamdulillah. No wayi fii? Jam tun. No alaa ga? Eyi. Baabe maa ko gorko dey. Dari cuwi ngi o darnani on ɗo. Wallahi. Kono mayde huwe goɗɗum. Si tawi wonki no soodotono. O soodanaro mayata. Wallahi. Kono alaa feere. Alhamdulillah, ɓe ɓaccanii men ɗum ɗo. Iye, cuweele, cuweele. Ɗo hawri. Ehe. Jooni. Awa, mi yahay jooni nan. Gasi, yo won ɗon. Jooni mawni. O mawni few. O yo kadi no ɗo ƴettaaka tan. Kan kadi o ƴettaaka. O tigi ɗum no ɓiɗini ɗum haa alaa wowlude. No maapimma honno? Fii makko no maapimma. Awa gasile. Kono min ko fii ma ɓuri mi maapino. Ɓa an, hiɗa anndi, kanko ko jooni, goɗɗo jiloto mo jooni. Annde ko wonda ɗo hannde sina giɗo ma kara jombi. Ɓa a jombanooma moodi ma feƴƴini, anndi na mo kala jombata mo moodi mum feƴƴini. Ka. Ɗon kadi ko na mo kala, sina giɗo ma haqqan, marsata. Ɗon kadi ko noon woni. Ɗo o wonda ɗo, ɗa hanndi e goɗɗum har na mbuuɗi tun. Hara ko wona honɗum? Fala e accu, mi rone. Ka. Ina fetere koy. Allah wo ala e ɗum daaro. Hey, kono acce hakke. Min kadi ɗum no welan mi hatti haaɗi. Non. Moƴƴa non. Ko meɓata kon dewgal. Wona miɗo ka moodi am. Hey, no welan mi ha. Kono iyo jiwan ɗo, ko ɓuri laŋanen. O halle maapina. Bedeke. Ɓayɗani sagata ngun. Eyo. Ko marɗo mbuuɗi. Awa, acce. On yii ɗon non? Hari ko ɗum mi woni on haalande. Si tawi no woni on waɗino ɗon sagata mo on, on yii tigi tigi on ɓeyngu makko, mi nani wo hakkunde makko. Ɓeyngu makko no geraaki tew. On sonnaajo ɗo mi wi'uno mo yo jombu ko fami o sali. Hi? Mi yo jombu ko fami o sali, o jombu e gaɗa to. Ka tigi tigi mi nani do hakkunde maɓɓe on. Regila, regila few. Ɓutta few. Regila few. Ɗo sagata on himo ɗon. Ɓendi mo or jooɗi. O, ɗon jooni ko huunde wootere waɗoto. Si tawi woni on acci sagata mon on jombani lan jiwal an kadi. Hakkunde men on ɗon haray. Ɗum na ko satti non. Ɗum haray na ko satti non. Si tawi ko yo sagata on jombu jiwo ma, enen kadi jombiniren. No laba. Na problème haray. Haray en fottani jiwon sagata mo e jombu jiwan. Hakkunde Allah mi rewe reweteɗen fof sagata on jomba jiwo ma. Ko mi wii mo ko ɗum o watta. Hay min kadi si tawi on waɗi ɗum ɗon. Haray on, haray fiyan on ɗum gasi. A prometi lan. Mi prometi on. Si sagata on jombi jiwo ma on, enen kadi mi ronete. Ɗum ella wo haray alaa ɗon. Ɗum noon haray ko si sagata mo on jombi jiwan on. Ko Pas comme moi, non ou pas.